mate hande kadi ko a gadiɗo nangi finde no kewɗa wadde ni? Aɗa andi kay subaha fof ina hani woɗa pindindo wuro ngo. Ko Amadou koni o weylima? Minani haɓe mbiya o gollata koye bureau mawɗo Dakar. Aissatou, holko saabi aɗa jiima tuuma poɗɗo ni fof e ɗe defte? Poɗɗa ko wallidde ɓe seeɗa e golle galle ɗe e keblungal dewgal maɗa. Baba jiɗmi ko gaynirde jangde am to dudal jaaɓi hatti. Mi watta gollude. Ko an woni sohna kay? Mi haalanama ko fayti e ma Dakar, ɓe mbiyi ka pindo jiɗɗo firtude. Min? Komi sohna wuro ngo tan, diwaadu Dakada. Aissatou ko finatawa men foti dowde ngurdam maɗa. Baba miɗo yiɗi doftade finatawa, kono miɗo yiɗi jeytade peeje am. Aɗa artiɗi e pellital mawgal kono hoto yejjidde. Galle mahetake taw ɗosɗe mun gaɗantawaka. Mi ardani ɗo bonniɗɗe e bonnude, ngarmi ko fewniɗe e hesditinde. Allah, a ɓuri ɗon. Aɗa wawi jangude, yahde, kame ardade fof. A fotani joɗade ɗo. Amadou. Wuro ngo fof jaɓɓi mama nde gartuɗa nde, kono hoto waylir teddungal toñange. Mi toñani hay goto, koko faye arde tan gonmi e haalde. Ko arata yeso waɗiraka ngam serndude yiɗondirɓe. Jiɗmi ko jangude. Aɗa foti jaɓde ɗoftade kuule wuro ngo, ko ɗum tawɗa. Jiɗmi ko jangude ngam mi wawa wallude ene fannu goɗɗo. Sohna, gila Amadou arti e ngomen wuro, komi payɗoma, nattumi hay famdema. Aɗa waylorimi, aɗa wahlorimi. Ɗum wona gonga, gonmi tan koye miijade o saha. Miijade no jaltirɗa wuro ngo ngam rewde? Ngam rewde o suka gorko. Cheikh Sadibou, a arti? Eyi, mi arti ngam haltude darti men e hisnude pinal men. Wuro ngo ina sukli hono ma en. Woppu hakkille ma. Nene, so tawi no ngurdam ko hunde ɓurde wuro men ngo mawnude wonno noon. So tawi ni miɗo wawi ko ɓuri ko mbawmi ko noon. Adduno ko jiiɗako ina yaaƴi ina mawni, kono ɓernde debbo ina farwi ha tenti noon e tolniɗo ɗo maɗo. Miɗo yiɗma sohna ɗo tina e bernde am wonko woni e woɗɗotirde en. Woppu hakkille ma, mo pijirta o. Hoto woppu hay goto hutoro ma ngam hedde ko yiɗi ko tan. Miijotomi ko ngurdam am wona hay goto. Mate a anda hay so tawi miɗo woɗɗuma, miɗo nana ɗande ma e nder hendu. Funtam tan. Eɗen mbawi yarude yeeso e wonde wuro heftinango. Kono ngam mbawen wonde ɗum, ko ma pelliten waylude won hen geɗe. Ngel cukalel yiɗi ko waylude fof e wuro ngo. No haldirta e men ni ina hollita o nangiri en ko en ganda haydara. Mi yii no keɗoriɗa peeje e ebboje kollitmi ɗe. Jiɗɗa ko tawtude mi e wallidde mi hen, miɗo andi. Waylo waylo somingo e bamtare dey bonnani. Kono so ardi yawre burtunde nde yewtiɗaka, haltiɗaka ne bonna. Sukaɓe ɓeɗe ina njaaɗi e makko. Ko kanko tan keɗoto, ko fewti e makko tan jewtata e dente mumen.
miɗo yiɗi heblo humpito e fannuji ɓamtoji kono mi yiɗa janfaade wuro ngo. Ndartude gandal wona jamfa. Wondema debbo firtani heddade ma e kala ko haala walla hedde caggal. Joni noon holko woni hen miijo ma e yiyande maɗa Baba Ceerno? Haala maɗa way kono ala ko feewi ɗo ni. Fof ina namni waylede e yitere maɗa ni. Miɗo wasiyo en darde hol pellital sohna jogi hen sabu subgo makko ma hollu wuro ngo laawol foti rewde. Fof bonani ɗo. Kono e rabbidinade aɗa handi e ko ɓuri ɗum. An e hono ma en.